Assalamualaikum musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe Ayawa habirde leydi Mauritanie no goɗen wadde kala altine so hawɗo waktu yonti ko yewtere ɗemgal fulfulde hande jewteten ko fate gonangal pelle ha tengti pelle biyeteɗo ko pelle pinal e pelle guindi jewteten noon koto banggue ɗeɗo pelle ko fati ko e faggudu holko pelle ɗe nafata e dilloɓe hen e kadi kamɓe dilloɓe hen ɓe holkoɓe naafi pinal ngal eɗen gandi won eɓɓale ɗe laamu ƴetti ko fati heblugol sukaɓe ko ɓuuri ko wattidade projet ji biyeteɗi mashru'i e nder programme biyeteɗo awlawiyati fandare nde ko gollinde sukaɓe e haɓade joote e baase basal e haɓade kadi ngakke to banggue golle kono ko teska ko wonande pelle pinal wonande haaloɓe ɗemgal fulfulde golle ɗe ina leeli kadi fedde nde heewi wonde tan ko fedde yonta so ndeɗo yontande yawti fedde nde heewi ko mayde gam yewtude ɗeɗo toɓɓe bismiɗen subaka hande ko Boubou Thiam ganduɗa ko gardiɗo fedde renduɓe anniyaji ko noon de bismillah ma Boubou Thiam eyyi mi calmini on no feewi mi jetti on kadi sanne minen o saha joni emin gonna e darde gam yidde ƴellirde pinal ngal kadi guile oɗo ɗum noon a salmina Boubou Thiam dokkel konngol Mamadou Oumar Ly kañumne ko jeyde yanke dewendiɗo ko fate gueɗe pinal ɗo e leydi Mauritanie kadi ko witti yanke to duɗal Tombouctou bisimilla ma Mamadou Oumar Ly mi salmi hettiyankoɓe e yeɓoɓe Ayawa habirde Mauritania mi salmima mi juurima ono foof salmima Hamad Diallo ɗum noon sen puɗɗorima namdal gadanal Boubou Thiam pelle ɗe gonɗon ɗe pelle biyeteɗe e pelle pinal golle ɗe mbaɗa toon ɗe kono teskama to banggue faggudu pelle ɗe ngala doole holko saabi ɗum eyyi saabi ɗum tan pelle haɗum joga doole tan ko min eɓɓi yidde jokkodirde e won mawɓe kono min cuwa dañde on fartangue gam jokkodirde e mabɓe kono minen noon emin mbaɗa hen doole amen ni min jiɗiri dañirde doole ha tengti kadi emin nangui ñalawma kadi le premier dimanche emin jiɗno kadi wadde réunion mawɗo min ƴeewa eɓɓude noddude pelle mamin gandi walla kam mamin keftinɓe min nodda ɗumen min jooda ɗumen min mbawa yitodirde min mbawa eɓɓude hen won miijoji keesi e wawde umminde kadi pine ɗe kadi nde wonno fedde wotere wawa ƴellirde ko namdogal to banggue faggudu wonande fedde nde gonga ɗon darani pinal kono ɗeɗo pelle ina lohi to banggue ngaalu ko saabi ɗum eyyi ene lohi to banggue ngaalu minen kam emin mbaɗa hen hakke doole amen kono min jañani tan walloɓe kono minen kam ko minen tan mbaɗata hen kalisaji amen doole amen tan ko minen tan minen wonɓe fedde nde eyyi somin mbaɗi hen noon ko e nder hen noon min mbawa eɓɓude wadde hirde beele kadi min mbawa dañde hen hunde min mbawa kadi wallude leñol ngol ko wayno uddirde duuɗi ko wayno pour pularen walla jangguinde sukaɓe ko fayre pinal en ɗum ɗo foof ko minen tan emin eɓɓa ɗum emin mbaɗa ɗum e kala saaha kono noon mi cuwa dañde jokkodirde e won pelle min mbiyata min mbawa ñagade ballal duttuɗen to Mamadou Oumar Ly Mamadou Oumar Ly ko heewi e pelle biyoje ko pelle pinal tawata ko ina lohi to banggue kalis ko kamɓe ɓe ganda to hunde nde heɓete walla ala ko dambe ɗe udditanaki wonande ɗeɗo pelle ɗiɗɗi fof nen hen enen gandi pelle pinal ko fati ko tan e Mauritanie banga pelle Mauritanie tan ɗo ko fati ko affaire pinal kala hen ko wona ko ɓuuri hen ɓallitade e fati e gueɗe politique walla ganduɗa en jogui neɗɗo en nangan ɗum e nder wuurɗo woni ɗo hewani dañde koyngal ngal fewdir koko yiiɗi ko fewde ɗumen jeeya hen kadi so woni kadi surtout en ɗo banggal laamu ngu kadi laamu ngu hewani udditande ɗum ha yaaji heewi tan ko uddide pallantel tuksil ɓe yiɗɓe hokkude ɓe hokka ɓe yiɗɓe hadde ɓe haɗa hande noon projet Mouhamad Diallo haali o mashru'ati o e awlawiyati won président ƴetti ko mes engagements pour yidde wallude pelle pinal pinal noon wona pinal gotal tan wonno en gandi pine kaltenoɗo e fof Mauritanie ɓuuri ko en heeɗo pinal gotal tan entre parenthèse kangal ɓurno wawde haalede donc enen kadi enen dillanno kono en mbawa en dañtano doole banggal laamu en dañtano doole kadi banggal yimɓe men ballani men ha mbawen yettinde pinal men fuɗɗo yettade ɗo ɗum en jeeya hen kono hande noon projet
ƴetta ɗo ni président de la république Cheikh Abdoul Ghazouani ƴetti ko pour wadde mashru'ati awlawiyati mes engagements waɗi yimɓe fof yo ngar pour yidde wadde inscrire bindito ministre tottiɗo affaire ko fati ko e pinal pelle men noon enen gendiyankoɓe wonan enen fulfulde yimɓe men en pamɗe mabɓe doole ko wonanni gendiyankoɓe men haaloɓe pular hay janguinoɓe hay yimoɓe hay jogotoɓe won jar moggoji théâtre uji enen gandi neɗɗo so waɗi théâtre yiɗi ko soode yiɗi ko financement en ngala commerçant walla neɗɗo tan gendiyanki tan paydin tinɗen enen tan walli tan hayso pellel wuro mum Allah haalan noon gendi ɗum enen wodani ɗum en jeeyay ko ngakkini ko gueɗe men liggoto ko ɓuuri ko heddi sukaɓe liggotoɓe hen ɓe comme genre mon onon ɓuuri ko hen heeɗo ko kattantakal tan nanni ɗum hen won hen ndewat hen ni ha goppa wonno hay goto wallani ɗumen hay goto nanggani ɗumen pour ha wawa wadde ko jiɗi ko wadde ko ha jettiyoɗo paato ɗum en jeeyay ko waɗata ko hayska ƴetti ɗum a joƴƴinat wonno ndiɗo gendi ɗi jiɗɗa ƴettude gendi ni wallanu mi haalani ha laamu ɗum en jeeyay ko haɗi sukaɓe men jimowo heewi yantude ke watti ko rappude yanti e gueɗe goɗɗe walla watti yimde ɗemgal gongal ɗum en jeeyay so jomum sino wonde leñol walla wonde gendi yiiɗi nawde gendi ndi ha gendi wawde naftorade hoore mum walla naftoro ɗum kañum suko dañani kaalis ballal kaalis financement wawa yettade fuɗɗo yettade goho banggal so neɗɗo yiɗi rendez-vous heɓde ministre walla heɓde ambassadeur walla yaade le carnaval battiɗi caggal leydi ɗum ko ma jomum walle udditane dame walle banggal financement kaalis ene gandi théâtre sen waɗe watte ko hen ko ɓuuri ko hen heeɗo aroɓe tan dok enen hay mawludaji men batteɗi ɗi ɓuuri ko hen heeɗo ko yimɓe tan seeɗa garat tan ƴetti e postuji men mbaɗa hen wona hunde ganduɗa duumidi ko baɗowo en nafa hen hoore mum en nafta leñol andini kadi hoore mum kadi andina leñol ngol en yiiɗi ko waɗata ko naf ɗum kañum wawa nafde leñol ɗum en jeeyay ko waɗi ɓuuri ko tampinde Thiam ko heewi e pelle ɗe mbiyata ɗumen yaade ko ballaka kono ko tagi fedde wawa wallude hoore mum kañum wasata yowitade e wallede eyyi minen kam so min basaki tan e pour wallede nde wonno min mbi so neɗɗo kadi ha walle leelat ɓamtorako ɗum noon emin nangui minen anniyaji amen yemin tinno min daro minen foof kamin worɓe te emin kewi mamin gon 50 et quelque ew ɗum noon somin ndenti no hannirta ni min liggima no hannirta ni mamin jañ min jiɗirni kadi hamin mbatta wallude ga e minen e koye amen tawi ko gonga amen kamin jiiɗi ko kamin ummini ko gonga e amen somin jii goɗɗo umminiɗo ɗum tawi emin jogui doole min ballat ɗum sababu ko minen foof ko anniye ko fandare ko wotere ew ko ɗum woni kala fedde umminide ko fayre pinal walla conce walla ɗen gueɗe ko nandi hen so yi fedde wonde ene waɗa hono ɗen gueɗe kañumen foti arde notade woni wallodirde e ɓeɗon e ganta sanga kamɓe foof mami mbawa yettade to ɓe jiiɗi yettinde ɗo minenne kadi wona pinal pulago ngu tan kadi min darni nde wonno min mbi kadi ko cosaan Mauritanie foof min mbaɗ ɗum saabu min meeɗino noddude won soninkoɓe min mbaɗɗi ɗum e rim e won jolfum nane fedde amen e won safalɓe ɓen kadi min noddino min mbadde min rim min jinno ko taw ko conci ɗe foof pine ɗe foof emin jaltin ɗum emin mbaɗa ɗum e kirɗeji amen min kollita ɗum min ganda kam kamin Mauritanie minen foof kamin gotum minen foof kamin juuɗe eyyi ɗum waɗi leñol ngol fof ko gotum ɗum waɗi minen wona pinal pulago tan kono noon ko pulago ngu ko ɗum min jiiɗi adorade taw ko ma ko ɗum min jiiɗi adorade so min gadirim ɗam paari min jaɓan ko heddi ko leƴƴi koddi gueɗɗi ɗi ko duttuɗen e Mamadou Oumar Ly pelle kewɗe walla ni dente kewɗe Mauritanaɓe kala mo kalluɗa konngol ɓurgol hewde ko amin jiiɗi wallede sa coopérative uji rewɓe kala ɗi tattoto kaali hen ɗiɗo kala ko min jiiɗi wallede remoɓe ko noon aynaɓe ko noon joom taxi ji kala ɗo jaaɗa konngol wallede wuuɗa refe tattoro ko tagui neɗɗo africain toujours konngol wallede yaltata hoore nde eyyi waɗat ɗum ko a wonata wadde hunde tawa aɗa yiɗi ɗum a alla ɗum doole gona e wadde ɗum tina an hoore ma ko mankiraɗa ko ballal mbiya ballal ngal cohluɗa ene wawi taw ballal ngal ene waɗi hen ko cam taw kañum en jittan ko wallede ni taw ballal ngal alata dari ni taw kañum hoore mum ni en jogui moyen ji mum kono yiiɗa wadde hen ko jogui ko non yiiɗa ligginade oɗo ngolɗo ko waɗata ko ha kañum fewdan ɗum hoore mum non par ce que so waɗi noon tan hay goto wallata ɗum kañum wiyata tan ko ma ñaago balle ɗe gara
soit noon balɗe waɗɗum e ko yiɗi ko wadde ko walla ngos hen seeɗa waɗa hen hoore mum so yi yimɓe ñaago balle surtout enen ɗo leyɗele en ɗo Afrique enen leyɗele men sous région gonoji ɗo ɗi kala ko liggotoɗa pour ma an cikkata ko woɓɓe mbaɗanta mbiɗa ko ɗo joni gueɗe pinal e gueɗe conci saɗa waɗa ɗum wona goɗɗo mbaɗanta ko hoore ma d' abord mbaɗanta e won natoɓe hen noon ko jiyat tan ko caam naati hen heeɓi hen hunde garemi enen mbaɗen pellel men jehen to tel kaari walla tel kaari hamin balle hen par ce que taw jomum ƴettiri nde ɗo hunde ko yidde hebde hen hunde wona yidde fewdirde ɗum hunde ko ɓuuri ko hewde e yiɗɓe fewdirde nde ɗo hunde kala hen ko wona politique kala hen ko woni gendiyan kagal 100%. hay soko yimɓe dañani ballal nafoore mum banggal dowlugol e banggal andede e banggal hokkede hurum ɓuuri wawde hewde e pellel pinowel tan seeɗa ara o en culture walla gueɗe conci moggo tan ara taw kañum ko woni hen ko yakar mum tan ko hebde visa fa France walla heɓe financement watte change de gagnelaji walla ɓorno auto ji yiya ɓoy woppat ko yiɗno ko objectif mo ƴettuno pour yidde fewnude hunde message mo jogui o en général kono sa jogui hunde aɗa yiiɗi yettinde ɗum leñol ngol soit ko ɗum théâtre mo soit gueɗe mana moyen ma no famɗiri foof sa ligguima ha yimɓe ɗeɓi andude moyen ma pamɗude tan wasta jarlitiɗo yaltini walluma e ɗum ko hunde andade ok ɗum a jarama no fewi li mataw joni jokkir konngol Mahmoud saabu hoorejo leydi Mauritanie jogui konngol Cheikh Mahmoud bisimilla ma mbiɗen ni no wayno oɗo saaha to palle congrès to won mawɓodiral waɗata toon gardiɗo leydi ndi Mouhamed El Cheikh El Ghazouani ne jogui toon konngol bisimilla ma Mahmoud konngol yeeso ma تحية طيبة أيها الأخوة المشاهدون الكرام وأهلا وسهلا بحضراتكم معنا في مستهل هذه التغطية المباشرة، حيث سيشرف فخامة رئيس الجمهورية سيد محمد ولي الشيخ الغزواني على انطلاقة المنتديات العامة لقطاع البناء والأشغال العمومية. منتديات تناقش أبرز التحديات والمشاكل المطروحة لهذا القطاع الحيوي والرافدة الأساسية من روافد التنمية. مباشرة ننتقل إلى قصر المؤتمرات القديم والزميل مختار بابا. مختار بابا، أين وصلت التحضيرات؟ وهل الانطلاقة الفعلية لهذه المنتديات باتت وشيكا؟